Ngaren e tiggu ngu, e sabu ko ɗoon ɓuri won problème o. Tiggu ngu ngu fof ko wuddere tegeteende nde, ɓeya mbii in moƴƴaani, in haɗan ma juul, in haɗan ma wanni heni. Aa, ko jiɗɗo o waawi juul. Mbo juulataano si tiggaaki noon, saka si tiggiima, si tiggiima dañii ko layri, en kaalaani pour on. Kono mo ngannduɗaa o kay mbo yiɗi juul, hay so a tiggii ɗum gude 100 si waktu foti o juula. Kono noon hannde, yiɗɓe ɓe yakku, yiɗɓe en ɓe yejjintin ko mene hankiiji mene pine men, ko ɓeen tuugnotooɗon ɓe mbiya tiggu ngu moƴƴaani sabu so a tiggiima alaa. Mbiɗen, garatɗo o mbo tigga ko njeeɗiɗo. Ɓeen njeeɗiɗo aratɓe, mbiɗen mbo gorko mum maayi tawetaake toon, meeɗɗo seere tawetaake toon. Hol sabaabu? Sen ƴeftii meeɗɗo o seere, ɗoon ko needi taki mawɓe men ɓe mbii ceeraaɗo wota tiggu. Sabu, aan a diwtaama hannde ɗa woni suka, a okkaama ɓiɗɗo kaaw ma wolla ɓiɗɗo gorgol ma, a diwtaama, a yottiima rek a hollirii soɓre, a saliima. Ƴoogoy mi ƴoogoyaani, defoy mi defoyaani, kala ko mbiyaɗaa caloɗaa, kaɓaa e gorko ma, kaɓaa e eseyɓe ma, haa kortoɗaa toon won. Yahee aree huunde hooka, dewgal firtoo, ko soɓre kollirɗaa, kaalɗo mbo haalaani mbiimi ko soɓre mbaɗɗaa. Ndeen noon pour mawɓe men neeratno weduru, ɓe neera kufe, ɓe neera payi. Ndeen noon bimbi si bannda gorko mbo diwtoo, si wiyaama Kummba ɓe mbiya alaa, Kummba memataa tiggu sabu ko ceeraaɗo. Ta Pennda mbo to darii miñigel ngel, ngel nana, ngel wiya, "E, wadde ndeke neɗɗo si diwtaama seeɗa, si banndum gorko mbo tigge o diwto o tiggata." Pennda wiya, "He, nden de wona si mi diwtaama toon maayat mi, mi jaɓataa seere." Mbele ɗum na moƴƴi wolla en moƴƴaani? Mbiyen na moƴƴi, ko ɗum tagno mawɓe men ɓe mbiya ceeraaɗo en tiggata. In warataa hay gooto, in waɗataa hay dara, in wonaa sirku, in wonaa bidaa, ko ɗum tagno ɓe in mbaɗa. Si ɓe mbii maayɗo, maayɗo, mi wii ɓe noon, toon ɓuran ɗum gah ko gah natti heɓo. Kono feek gah na heɓoo toon ɓurantaa ɗum gah. Sabu a anndaa ko tawoytaa toon. Ndeen noon ɓe mbii maayɗo o ne, mo gorko mum maayi ne wota tiggu, sabu en nganndaa nda ko ngaabdi, ngaabdi na ɗoo de. So a yeddii rek a siwaa hawru e ngaabdi. Ndeen noon o diwtaama, o ruumii toon walla o seeɗii toon, gorko maayi naatii nder leppi leydi. Siɗen tigga, yo daroɗaa, si ɓe njimi o jaɓana ɗum, ndaaren goɗɗo mo gorko mum maayaani o ara o tigga. Ɓeen njeeɗiɗo, gooto fof waɗata ko boli jeeɗiɗi. So o waɗii boli jeeɗiɗi, o wattindorta ko yo malma. Ɓe mbaɗata to wudere to, ko leɗɗel dukumi, leɗɗel ɗoogi e butangel, ɗum ɓe kofdata e wudere nde. O ara o fuɗɗora e ndufondi he. O wiya ɗo foti, heddiiɓe ɓe mbiya dow kaggu. Haa o tega e hoore, si wonii boli jeeɗiɗi, o tega e hoore, o wattindora yo malma. Si ɓe ngonii njeeɗiɗo, jeeɗiɗiiji jeeɗiɗi ko 49. Ɗiin 49, so a tegii heen malmaaji jeeɗiɗi, ɗiin tottan ma ko 56. Ɗiin 56 wonaa limoore ɓolde taki ɓe mbaɗi. Ndeke kamen ɓe nganndiino gila law, gila science siwaa ar, ndeke mawɓe men fulɓe nganndiino, ɓesngu debbo Alla tonngi in ko e tonngooɗe tati. Duuɓi 35, duuɓi 45, duuɓi 55. Ndeen noon ɓe mbii yo ɓe ƴeftu limoore ɓurnde nde toow. Yaata ɓe ceer, wota gorko o maay, wota debbo o maay, haa ɓe dañda duuɓi 55 ɓe kodditoda, sabu ɗoon woni wattan jibingol debbo. Ndeen ko ɗum taki ɓe ƴefti ndeen limoore. Duuɓi 55, wonaa pour ɗumanin ɓe paandi heen, ɓe paandi heen ko duuɓi 55, wota debbo o maay, wota gorko o maay, haa ɓe kodditoda ɓiɗɗo mumen wattan. Ko ɗum addi rewɓe njeeɗiɗo ɓe, gooto fof ara waɗa boli jeeɗiɗi, ina hawra e duuɓi 56.